weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to cewel awqali beema awqali ƴaga awqali lumbola awqali ko on waktu yoni hatto awqali jeeri kame waalo e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal catal senelek taɓɓingal kuɓɓam leydi ndi holliti e nder lebbi tati tan ɓe mbaasi ko ene tolno e milliard uji 4 taw ko wujjoɓe kuura o sakene fronde temedde mbiyama hen teeɓa to leydi Mauritanie caggal catal darningal hagge innama aade nde yaltini cimtol mum ñande alarba jawtuɗo henno wona nde hoɓɓe ne lebte no feewi e nder leydi Mauritanie hande aljuma o jagorɗo affaire étrangére mo leydi Mauritanie yeddi ɗum ha memi leydi to leydi Mali fiyande wannode to fara bogo ɗum wanno ko 19 duɗo henna lewru fedde nusratu o saaha woni koye jimandi muɗum hewɓe taweteɓe toon kolleri ko sariya woni ko lawɗina e dow mumena to leydi Guinée Conakry kene foto wonde million ngaji jeeɗiɗo e temedde jeeɗiɗo e capanɗe jeegom e jeetato fawɓe temedde 4 capanɗe joyi e jeetato woni winditiɓe doggola listeji ko fate banggue sungoji leydi ndi ɓe hen goni jogorɓe wiyeyde eyyi walla ala nogase go lewru fannudo kabruji men manena to Côte d'Ivoire Nigéria Rwanda Niger Ghana jolam jaberi ma en jaade musidɗo men Alhassane Oumar Mbocc musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena kettode kaburuji mon. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake jam gondaɗo Samba jugala kobor Samba jugal kobor to cewela awqali ko bamuma dutiɗo Fatoumata Dieynaba Booli Malora to cewela awqali ko nene mum dutiɗo Youssoufa Mamadou Belela Mbennar to cewela awqali ko joom galle mum dutiɗo Fati Niang to cewela awqali ko nawluma duttiɗo o ceerno Mamadou Belel Mbennara to hayre lawa ko joom galle mum tokoso duttiɗo o ceerno Moussa Mamadou Belela Mbennara to leydi Côte d'Ivoire ko joom galle mum tokoso duttiɗo Alhassane Mamadou Belela Mbennara to leydi Côte d'Ivoire ko joom galle mum tokoso duttiɗo Ousmane Mbennara to leydi Côte d'Ivoire ko banum gorko duttiɗo kadi ko joom galle mum duttiɗo ɓe ndenti kamɓe kala aɓe ngullo dendagal awqali jeeri awqali waalo aɓe ngullo dendagal bandiraɓe julɓe kala jaltugol aduna jinɓiɓe hen banggue joom suudu mabɓe hen banggue baniɓe debbo hen banggue taw kadi ko biyetenoɗo Hawwa Samba Kobor yalteduna ko hanki o toon to Agnam wira kikiɗe hanki caggal takusana toon to cewela awqali yaltira ɗum noon ko duuɓi 40 jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ko noonne kadi fedde heblo sukaɓe Afrique e gardugol ceerno Abou Diallo nelde duwawa dendagal ɓesguji awqali jeere waalo kala ha tenti noon wonande awqali mo cewela awqali gam jaltugol aduna oɗo hen bandiraɗo mbiyetenoɗo Hawwa Samba Kobor hanki yalti aduna toon to Agnam wira toon to cewela awqali jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe musidɗo moon Sar Abdoullahi Sara e nelda duwawa nonne kadi dendagal gollodiɓe jayde kala haali Aboubaye dendagal jayde weltare kala wonande Youssoufa Mamadou Belel Mbennara ko joom galle mum duttiɗo ko nonne kadi ceerno Ousmane Mbennara ko nonne kadi ceerno Moussa Mbennara kamɓe ceerno Amadou Sara ceerno Younousa Mbennara ceerno Youssoufa Mbennara e dendagal Mbennara Malora Kobor ko nonne kadi dendagal wonande dendagal awqali jeere waalo kala nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nannamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala
tare ki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moni kala yito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo AVC jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko faate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam ngam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haako moƴƴo ayi tat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte sa yiɗi hebde hen kollaɓe jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte so tawi gonɗa koto risatol jokkodirta koye galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni Madina Gounass jokkodirta koye Amadou Samba Lo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto Galoya jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto Aslem jokkodirta koye Mamadou Dimoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikina jokkodirta koye Amadou Isman Ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Melga jokkodirta koye Abdoullahi Diallo 77 714 94 15 so tawi noon gonɗa koto Marsibou Bessa jokkodirta koye Amadou Diallo 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jaama salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo merga wuuɗo jinneji wi ko fettata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawala danwal kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗe jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ɗon komi sowade rewɓe dartoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Amadou Tijani Diallo no yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkoji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men ustora jippiɓe leecce kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani on gonduɗe prostate hay sino prostate ma ko ɓurno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodir nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yabde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji ara ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tijani Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawe ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawe ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijani Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni ko newiɗo sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawde nogase jeenaya juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba caggal hoorejo leydi Sénégal jillu makko tonto leydi France e wonango makko faade jomen gande jomen jawɗele ardiɓe entreprise aji demal ne uddatini ɗumen wonande ɓen yiɗɓe gollade nder leydi ndi Sénégal nde garata gollade waɗi noon haalaji kewɗi nder leydi ndi Sénégal ha tenti banggue luldo ngo nde tawno holliti Pastef ɓeɗo hen nde ɓe gonno lundiɓe ɓe oɗo saaha darde mabɓe wonno kay ko leydi France guila tokkoninkoɓe mum gollorɗe mum kala yo jaltu leydi ndi ha laaɓa ala ko nawrata leydi Sénégal haydara so wona caggal oɗo ñalawma hande noon wonande jillu hoorejo leydi ndi ewnade yoɓe garɓe liggoye nder leydi ndi Sénégal holliti ɓe jatiri hen caggal no fewi gam andude mbawa yaade gaga hen ɗeɗo hen gollode dañi noon yogay jayɗele kewɗi gartuɗi hen no fewi subaka hande o conférence ko fati banggue ɓen waranaɓe e leptaɓe sokaɓe taw koye fitinaji bannoɗi hitande ujunnaje nogase goho hitande ujunnaje nogase tati ɓe ewnima o saaha kayde sariya watte e waɗɓe ngalɗon baɗal kono kadi ɓe kolliti ñalawma janggo o sanga 15 heures maɓe mbaɗa yaadu mabɓe taw ko yaadu jamyamu gam hollirde kay yidde ɓe o saaha ɓen ɓe juuɗe men modde ɗin wargoji kamɓe ɗen lepte kala nde jomen nanguete ndewne laawola keddoɗen koye sifa politique taxaw Sénégal yalti e deƴƴere muma ɓen noon ko plateforme yaadiɓe Khalifa Babacar Sall Khalifa Babacar ɗum ko caggal wonande Barthélémy Dias gonnoɗo maire wuuro Dakar nde yaltini konngudi mum holliti wonande kay Khalifa Sall koko jamfi ɗum daw ɗum noon koko nodduno wonde kay kamɓe kala yoɓe ɗurno ɗiɗo hen sungoji ko wayno noon Khalifa Sall holliti yaadi muɗum wona jamfa wona haydara wondi ko ndeɓe noddimo o wawno nangande kamɓene mbir mabɓe koye ngal oɗo saha noon ko wayno mairie de Dakar wasa yaltude juuɗe mabɓe natoya e juuɗe wonande Pastef o holliti noon wonande ken tolno e 17 taw ko conseil ji mabɓe kala ha hen goto wotanani Pastef beele laamo a Dakar ɗum koye luural ngal famodiraka gargal hakkude mabɓe kala hanki noon wadɓe haalande mumen ko APR ɓe garti ko fati liberté publique o saaha kay ene ɗawa ɗum ɓesguji Sénégal naaɓe ha tenti noon ɓen jaydiyankoɓe chroniqueur uji taw ko haaloɓe jiyanɗe mumen koko tonga ɗemɗe mumen sa tonguiti ɗemgal ma haali koyɗe ma tongue beddoɗa e kaso jeeyi sababu no ɓe erima wonande ɓe jaydiyankoɓe nangaɓe ko wayno Badara Gadiaga e woɗɓe kala Abdou Nguer e woɗɓe nde ɗaccite nde tawno nanguira ko dawrugol ɓe erima kadi nanguiraɓe kala ko fati politique kala nde ɗaccite ha laaɓa ha wiye ceera kamɓe APR noon ɓe garti ko fati jillu FMI e nder Sénégal ɓe kolliti ko fati ñamale cuuɗaɗe kam deƴƴama wonti kay ko ñamale golliraɗe ko fati gueɗe leydi ndi Sénégal ɓe kolliti oɗo saha sifa faggudo Sénégal no yartini kala ala hen ko feewi haydara kono kadi ɓe garti yogay jaydeli ko kolliri kay wonande fewjande koyɗe mbaɗama gam wonande jindiral hakkude gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal hono président Macky Sall kamɓe hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye kamɓe ɓen yaadiɓe APR noon ɓe jeddi ɗum ha memi leydi ɓe kolliti nde hitande ko dari ko kala Macky Sall tawete ko toon to Paris laamugo leydi France gam jogade toon agenda haajuji kewɗi e golle muɗum waɗade ɗum toon gam yidde yiide o président Bassirou Diomaye Faye kala kam kan haala to ummino ne wawi ruttita toon e wiideɓe kamɓe ɓen yaadiɓe APR garten koye Sonelega koccatal tammingal ko fati kuura leydi Sénégal ɓe kolliti e nder lebbi tati tan ɓe mbasi kene tolno e milliard uji tati ko preje franc CFA ɓe kolliti ken tolno e 13 million pawɗo temedde 5.4 ujunere pawɗo temedde 950 taw ko kilo mégawatt woni tan koɓe mbasi ɗum noon e caggal kay wonande enquête moɓe mbaɗi hen to VDN Rebeuss Médina
ko noon ne kadi Grande Yoff Mixa HLM ɗiɗo nokkuji kala tenti noon toon to Jeere Petersen ɗiɗo nokkuji kala ɓe mbawi kay yiitude hen toɓɓe boɗeje ko wayno wujjoɓe kuura caggal police et gendarmerie noon nde mbakkila ɗum nde mbawi nangude ko ene tolno 321 neɗɗo woni ko jagga hen taw kadi kene fronde 198 kan guyka woni ko yiita en ɓe jokki noon oɗon saha hande yiilade pele jokkugol IEF taw kadi hakkude muɗum e catal jokkodigal PAPSF ngal jokkodiri koye jagoɗo jangde leydi ndi Sénégal ngam wallide duɗe alqur'anil karim ɓen sukaɓe taweten ɓe ha jogo hebloji ngarɗuɗi taw kadi ene janga ɗemɗe goɗɗe ne mbadda hen alqur'anil karim taw suko so janggi ha yitima hoore mum taw kadi ne wawi tigui ɗowde wonande pele mum faade gueɗe jangde e gueɗe wirtoji goɗɗi kala woni hen ko hebloje ɗin fannuji kala toon to Ziguinchor ko ene tolno e 13 daara wawi sifodirede e ngal ɗon cetal beele kadi wawde jokkude jangde mum ha ɓuura yarude yeeso noɓe jiɗirni taw kadi ɗen gueɗe kala ene ɓuura wonde e lawol to jammuguel jagga toon ko sagataɓe tato woni jammuguel sikka mbaw ɗum noon ko caggal wonande neɗɗo goto baalu mum maayi ngun baalu noon walla jawdi mum mawdi no fewi maayi totti joom saret goto yoya weddoyo kanko no nangui mbaalu ngu o nayi ɓe naate atelier goto ɓe kuttingu toon ɓe taaƴi tewo debbo goto noon ɓe dañi yeyde ɗum ken tolno e 18 kilo ɗum noon 18 kilo kala o soodi ɗum wonande kay ko ujunnaje 7,200 ko gorko goto kadi soore mabɓe kilo e feccere taw ko 600 ɓe coodi ɗum siftine moon kilo tew o saaha taw ko tew dammuwol ene jaray Dakar taw ko ujunere mankude seeɗa kono kamɓe kay ɓe mbaɗi tan koko weeli ɓe hen kiloji 10 ɓe dokki ɗum ko joom restaurant goto caggal muɗum noon nde enquête aji mbaɗa hen tawa kama joom restaurant o ne heddori oɗon tewa kamɓe noon ɓe mbiyama teb caggal noon ɓe qirlima ko kamɓe jeeyi oɗon tewa ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder genni ndi leydi Sénégal sifti moon ko jawdi mayde ndi hirsaka woni koɓe kutti ɗon to joom saret wedduyanno kamɓe kala mbadde jungo taw koye dow oɗon sifa to leydi Mauritanie ka laana juuka toon ñande jamma alarba ne jofi alhamisa ɗum noon kene foto wonde 180 hen hewɓe hen ko Sénégal naɓe ɓe ko Gambie naɓe ne waɗi hen woɓɓe noon ɓe keptinaka taw ka iwno ko toon to leydi Gambie ɓe paano ko to maayo Canari ngam faade toon to Espagne kalana juuka o saaha maayo ngo fuɗɗima wukkide ken tolno e 60 taw ko ɓandu ko wona ɗum ko 17 neɗɗo tan mbawi faabede hen ko heddi ko kala koko majji yaade ndiyam soit taw yiitede ene hen rewɓe e sukaɓe kame mawɓe kala ɗum noon holliti ɗum ko Haser Info Migrant ɓe kolliti noon kan laana kay ha hande maayo ngo ene ɗamina ma wukkita ɓen wonɓe taweteɓe hen taw kamɓe kala noon koye laana tigui ɓe gonno caggal noon laamu leydi Mauritanie ƴettino laana kay ngam faaboyadeɓe nde kan ari kanne kadi taw dañi caɗele pangol wawani kiisa faabadeɓe ha wonaniɓe fayre mawde no fewi jeeyi sababu no pittali kewɗi keddima e nder ngoɗo hen maayo ko fati banggue cetal darningal haqqe innama aade ngal Human Rights Watch ɗum ko caggal nde ɓe kolliri wonande Mauritanie cimtol ngol ɓe jaltini hoɓɓe hewɓe kay ne lebte hen ɗannotoɓe ɗanle ɗe ndewani lawol guila cohle e piile tettude jawdi e gueɗe goɗɗe kala ene mbaɗe hen laamu leydi Mauritanie noon aljuma hande o yeddi ngol cimtol ha memi leydi taw koye dande jagorɗo affaire étrangère leydi muɗum holliti leydi Mauritanie ko daɗɗudi hebludi kay wonande ɓen ɗannotoɓe ɗanle ɗe ndewani lawol so tawi naggama ne joguiɗo mbatte ene ñama ne jara lebtaka to ene kadi holliti lewru fannude ɗon en mayiɗi mum maɓe jaɓɓo kene tolno e nokkuji ɗiɗi kay taw ko jaɓɓorɗi hoɓɓe hakkude Nouakchott e Nouadhibou Mauritanie ala kala ko joofi faade e hoɓɓe haydara wi noon ko jaagoɗo gouvernement mo leydi Mauritanie tufnde Nouadhibou wiyetende Kabano sukale hanki ko suka gorko yooli toon
ɗon ɗo jannganno lumbade waɗino waktuji kewɗi mo yiile caggal noon nde ɓanndu makko yiita tawi kam ko alda e wonki toon to plage mo kabono teskama noon o saaha plage mo Nouadhibou ene heewi kay mayɗeli no feewi ɗum ko caggal ɓen jeegomo awoynoɓe jeeyo jiitaka goto tan wawi yiitede hen faaba heddiɓe kama kawri e jewmumen keddoɗen koye leydi Mauritanie police holliti fawi juuɗe muɗum e nogase nayo waɗoɓe trafic ko fate drogue sangara kaɗaɗo e nder leydi ndi ɗum ko nogase jeetati août ñalawma hanki o e nder capital mo Nouakchott koye pelle tati certuɗe taw ko pelle bandeji kamɓe kala mbawi fawide juuɗe alcool kewɗo kay jagamen kono kadi ɓen hutortoɓe on sangara kamne wondi kadi oɗon drogue woni hen wiyaɓe tribunal Nouakchott banggue hirnangue yamiri jaltugol kaso ɗum ko hanki o wonande dawriyanke biyeteɗo Ahmed Wul Samba baɗɗo kay lebbi ɗiɗi e kaso ɗum ko caggal e windande nde waɗɗo ñingde hoorejo leydi ndi siftinde moon e nder lewru me o taƴinanoma lebbi 10 e kaso hen jeetati ko ferme ɗiɗi on wawi yaltoyde kono hanki o ngal tribunal rokkirimo nde o yaltata étudiaji kewɗi ceppi hanki yeeso jagorɗo jangde towde mo leydi Mauritanie ngam wullitade ko fati bourseji mabɓe police noon hutorima doole no feewi caggal noon wonɗi étudiaji bindi e hello lorsque mumen ɓe kolliti ɓe dañi kay leptede hen lepte musde no feewi kono kadi ɓen kutorima doole no feewi faade mabɓe waɗi noon hewɓe mabɓe gañiɓe gouvernement mo leydi Mauritanie waɗi balle mawɗe no feewi faade kadi e ɓen ɓe galleji men puɗɗi yoolade taw koye ngol lappol palol dande maayo ma wonoy 900 ɗum noon keeɓi tantaji woni haymaji kame leece fabion ngaji ko wayno kadi nguura wonande jaagoɗo transport kame balle tageur kala mbawi yettadeɓe ngam oɗo saaha walludeɓe haaɓe mbawa tigui yiitade koye mabɓe taw koye dewɗe ɗon gueɗe kala wonande Mauritanie gardiɗo site moɓe mbiyata gardiɗo site woni directeur site francophonie rapide info on woni biyeteɗo Ahmed Wuld Batar ko on noon fawa jungo kay kanko noon jeeyi sababu ko caggal kadi o sakti e nder jaydirde makko nde wonande info mo ganduɗa ko pewjaɗo walla ni ko pewnaɗo faade habrude faade e horejo jaggoɗo leydi ndi taw kan haala gonɗani hewɓe noon yogay ardiɓe médiaji erima nde o ɗaccitte ko ɓuuri yawde e yaccade ɗum uddi kumpital men ɗemgal pulaare nder gendi ndi leydi Mauritanie paaɗen ko toon to leydi Mali nalankoɓe tato ngarɗuɓe rewɓe ɓurɓe heɗede leydi ndi nangganoɓe gila tan wonande lewru juin nogasi ɗiɗi lewru juillet bedda e nder kaso hanki noon wonande juge tribunal o yamiri yoɓe jaltu ɓe jalti hanki kaso woni Begini Bagaga ne wonde Babani Kone kame Mariama Ba ɓe kala hanki kooti hanki noon famuji mabɓe hewɓe jaɓɓi mamaɓe ɗum ko caggal kay nde ɓe mbaɗi dumunno juɗɗo e kaso ɗum ko caggal nde ɓe gonno e laylete rendo aɓe ƴettodira aɓe jennodira aɓe kala moni kala ne surta goɗɗo o ne haala e mum ko wela ko hanki o noon ɓe ɗaccita kono ngol ɗaccitagol laaɓani taw o ha laaɓi maɓe dutto e yeeso ñawowo o ɗum ko ñande 4 lewru fanduɗo ene ndu gam hettedeɓe e ɗin haalulaji ɗiɓe gonno e dow muɗum jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mali o jertini ɓesguji leydi ndi Rafid Deng hande kayne diñi e nder leydi ndi ene ɓeydo layde no feewi nde jomumen kumata fabion ngaji ɓuura rentade no feewi e widemo fara bogo fiyande wannode toon Union Afrique kame président de la commission Union africaine woni Mohamed Ali Youssouf yaltini windande moma nden windande o rewni ɗum koye toɗɗaɗo jeehowo koyɗe jaam e leyɗele Sahel woni Mali Burkina Niger on woni hoorejo leydi Rwanda ɗum walmin hoore leydi Burundi jafɗon ko woni toɗɗaɗoy ngal ɗon jokkodiral oɗo saa noon Union africaine yonnani ngunjangu wangu toon to farabo ngu ganduɗa waɗi ko maayi ko heewi kono laamu ngu yaltinani communiqué ko fotino maayi kono laamu ngu holliti hippande mawde kay waɗi toon e nder nden hippande cetal nusratul islam wal muslimuna wallidiɓe alqaida ko kañumen kippi toon o ñalawma hande ɓe kippir toon ko defte saria woni ko ñawirte toon kala kay lundiɗo saria ko ɓoggi ndewata e dow muɗum hewɓe kay dognoɓe
ɗacci gese men e gueɗe men puɗɗima jabtude on sifa o saha noon hewɓe hen goni koye jimadi mabɓe toon to fara boggo keddoɗen koye leydi Mali keddoɗa joni koye leydi Mali cimtol ngol rapport wonande fedde ɓerate Sen-Prix yaltini ngol cimtol noon ko hankiɓe jaltini ɗum wonande kay garangal wonande groupe paramilitaire mo russe taw ko wakaniére arnoɓe leydi Mali guila janvier 2022 ha lewru juin 2025 e nder nde hittande duuɓi tati feccere koɓe kippi e nder leydi Mali ala ko ɓeydi Mali so wona caɗele to banggue kay janguji biftali bargoli duppugol bargol e viol eɗen gueɗe kala teskama kewgol no fewi e nder leydi ndi kono kadi joguino fandare mabɓe tan ko yidde tettude ɓulli ngaluji leydi ndi beele kadi wona jimadi Russie nde ɓe donki ɗum tigui rigui ɓe battidi hutorade ko peeje goɗɗe ɗum ala ko gasi ko nden tigui contrat mabɓe gasi lomtiɓe Africa Corps ko ngol cimtol woni ko yalti taw kadi yaltini ɗum ko ngal ɗon cetal ngal Amérique e nder oɗon groupe paramilitaire mo leydi Russie Algérie paɗen Abdelmajid Tabboune ko hoorejo leydi Algérie hanki o wari wi hoorejo jagaɗo leydi makko on biyeteɗo Nadir Larbawi on noon gonnoɗo e poste mum guila novembre 2023 ko hanki itta ko alda e laɓɓitinde ko jeeyi sababu o itta hen to leydi Guinée paɗen wonande catal toppitingal wonande médiaji caktoji ko saktete nder leydi ndi kala on jaljallowo erima ɓe jayindiyankoɓe arduɓe médiaji koko haɗa harmina rokkude konngol jomin ɗin landaji pirtaɗi walla jowaɗi e nder leydi ndi kala baɗɗo ɗum yo andu kam ko kañum tongi hoore mum nde tawno woni haalulaji koko fusata leydi wona ɗum o saaha Guinée sohli catal sungoji leydi ndi yaltini wonande fiise électoral biométrique ha timmi kene foto wonde million ngaji jeegomoy temedde jeeɗiɗi capanɗe jeegomoy jeetato taw kadi ko ujunere fawde temedde nayyi capanɗe joyyi e jeetati binditiɗo ko ɓen goni kay yahoɓe suɓoyade ngal kuulal baylowal wonande tugnorgal leydi ndi adde mum juɓɓudi gondi wiide eyi walla ala ko nden jogori latade e majjuma to leydi Côte d'Ivoire paɗen wonande caggal sumgoji BAD woni Banque africaine de développement ɗin sumgoji mbanno ko nogase jeenayyi lewru me 2025 ha ganduɗa wonande Mauritanie najo biyeteɗo Sidi Wulduɗa ha wawi tigui gagnade hen dañi hen kala temedere capanɗe jeeɗiɗi e jeegom piccal sappo e jeetati on Mauritanie najo gardiɗo hande o Banque africaine de développement o jogori sudde junggo makko to Abidjan o wonda mawo jogoro ɗum jaame kisal ko altina paɗo go lewru septembre foɗodiranno ko ɓiɗɗo Sénégal najo kame Zambi najo kono noon ko kanko ɓafti nawi yeeso o lomtoto noon ko Nigéria najo woni Adesina ko on baɗɗo mandaji mum ɗiɗi ɗi mandaji mum timmi ha timmi Ghana Côte d'Ivoire bana jafoɗon Ghana Côte d'Ivoire bunkani taw kadi koye localité mo Galso kene foto wonde ujunnaje joyo neɗɗo woni ko dogi hakkunde rewɓe worɓe ɗum koye pelɓodiral hakkunde leƴƴi toon to leydi Ghana ɓen dogi moltoyade nder leydi Côte d'Ivoire ɓen noon ko hakkunde pelɓodiral remoɓe aynaɓe ɓen dogɗoɓe noon ko hewɓe hen ko rewɓe sukaɓe taw ko ɓen wonande aynaɓe daabeje kay ko haare hakkunde ɓen o saaha noon laamu ngu fuɗɗima tigui nadde hen beele addude jaam hakkunde remoɓeɓe e aynaɓe ɓe hewɓe noon puɗɗima dogde natoyde e nder leydi ndi taw koye leydi Côte d'Ivoire Nigéria ko ene tolno yimɓe ɗiɗo woni waraɓe defiyande bonde wande toon to Zamfara ken tolno yimɓe temedere rewɓe worɓe sukaɓe ko ɓen tigui goni biftaɓe ɗum waɗi koye wuuro wiyetengo Gamdum wuritengo Gandum Malam ko toon ɗum waɗi holliti ɗum noon ko Mohamed Radi ko on holliti ɗum taw kadi ɓe nawa koye ladde wiyetende Makakari saaha noon laamu ngu ƴetti pilital darade ngam yiilade ɓe temedere nawaɓe ɓe to Rwanda jaɓɓima
wen peƴƴerde adinde sifande hakkude Amerika ɓen riweteɓe toon to leydi Amerika Kigali fuɗɗima jaɓɓade jeeɗiɗo kono Kigali ma jaɓɓo 250 réfugié jogoɗe riwede toon to leydi Amerika. Niger activiste guindiyanke Afrique najo kaɓatoɗo koppereje franc CFA biteɗo Nathalie Yamdo ko on woni toɗɗaɗo taw toɗɗimo ko général Abdourahmani Tahani hoorejo leydi Niger kanko Cameroun najo o toɗɗama o woni disodirteɗo hoorejo leydi Niger on noon rokkimo passeport diplomatique siftinde moon kanko debbajo biteɗo Nathalie Yamb mo ganduɗa ko kaɓatoɗo leydi France kono kadi ko kaɓatoɗo occidentaux ji jeeyaɗo e panafricaine mo ganduɗa fandare mum kañum e Kimi Saber kala ko yo koppereje franc CFA gas ha laaɓa ha wiya ceera joolam jabeeri musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj mi salminima. en calmitima Sara Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV kam ɗumen ɓuttintire joolam jabeere e ñalawma hannde o puɗɗo ko leydi fono frayse toon doyi ñal alkamisare nogas jeetati lewru jugu ujunaji ɗe nogas joyyi ko Emmanuel Macron jaɓɓi toon chancelier allemand Friedrich Merz ɗum noon ko to galle lamorgo to ɗum noon ko toon to fort to ɓe mbiyata kono Brégançon ene wayno noon ko addi batu jagorɗe ɗe ko hakkude ko mbiyata franco allemand ko toon to Toulon waɗata ko ñalawma hannde o aljumare nogas jeenayyi lewru jugu ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi mbaɗa wonande fartaŋe noon ko fate wawde tiktinde jottodal moƴƴal hakkude leydi wono Frayse kañum e leydi wono Allemagne ene wawi noon e oɗo saaha enen gandi ko Emmanuel Macron ko neɗɗo mo ganduɗa kala ko dilli ene wawi ene tawe e nder majjum wonande kay gueɗe kadi dilloje ɗe ko fatte kono leyɗele ɗeyeteɗe leyɗele denduɗe ono Amérique gadduɗo hono leydi ndi taw kadi ko Donald Trump ma waw hono huccude taw kadi ko batu kuftudungu wonande kono oni wona ko ñande nogas tati lewru septembre ujunaji ɗe nogas e joyyi no boyinira ñande alkamisare nogas jeetati lewru jugu ujunaji ɗe nogas e joyyi taw ko joguiɗo konngol ɗum noon to galle hono dannejo to Caroline taw kono mbiyete kono Levitt ene wayno noon ɗum gila kay o arte e jappere wonno ko nogas taw kadi ko lewru suilo hono ɓennuɗo ɗum ko kanko gadduɗo ono taw kadi ko républicain o ɗum enen gandi tan ko arti ko o wuddini tan ɗum kadi ko beeli gonnoɗo fof ko fatte koni la diplomatie ɗum noon enen gandi o wuddini ɗum no feewi toon to Iran ene wayno nde ko fatte noon e nucléaire maɓɓe leydi France Royaume-Uni wonde leydi kono Allemagne kamɓe noon ñande alkamisare nogas lewru jugu ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi ɓe jertini noon e wawde kadi kono ƴettilde wiide wonde ƴettira kadi ko fatte kono oɗo dossier ko fatte kono nucléaire wonande ɗeɗo leyɗele tati noddirteɗe E3 ɗum ɗon noon ene wayno ko ɓe mbiyata wonde ko aɓe mbaɗa toon aɓe ƴettir ɗum kono noon ɗum foof e wadde noon Tehran kam o jertiniɓe kamɓene e wiide wonde amɓe mbi ko ɗo e balɗe capanɗe tati kono noon kamɓe taw kadi ko toon to Tehran wawi hono wiide wonde ɗum ene fadi ko ha wayi noon wawa kono wadde ɗon ɗum ne ene paari e kala gueɗe ɗeɓe mbaɗata kala ko wona e lawol ɗum ne ene fadi e mabɓe Sara Abdoulaye Sarr ko ɗum de tongguɗen e dongre walla joolam jaɓeri e ñalawma hannde o taw wonno ko dande musidɗo moon Alhassane Oumar Mbodj ko Sarr Logou ngam weltare Ayawu TV. Alhassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndoggo min calminima min beltanimama no feewi e kumpital maɗa lamgal labtugal musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno komin gaddanno moon kikiɗe hannde o ɗo yesso halirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sara Abdoullahi Sarr moon dulumaji to karallagal to ko Saydou Abouba Muluk Seyba gorgol kettimalaki jaam yo jaam Allah hiran men.